Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men ɗimmire. Allah wallina on kollama a mawɗo, on kollama a tokoso, on kollama a podɗo. Hande noon eɗen janga kadi I wode ɗo woni Dental Dine TV. Wonande jiɗɗo nadde hen jahata ko YouTube binda Dental Dine TV, jiyangal naata janga. Mbaɗa hen ballal ma 77 906 14 81 jinga. Windande ɗimmire hande eɗen janga I mawɗo. I mawɗo ko ni wayata. Taskuɗano moƴƴi noon I mawɗo ene nandi e la tokoso. Kono ɗo ko masgal jangata. A jangi masgal a gayni, hande aɗa janga masgal I. Ɗo ko masgal e pular. Wadde a jangunoɗa. Hande ko I jangata. I mawɗo ko ni wayata. I tokoso o ko ni wayata. I poɗɗo ko ni wayata. Ay ko oɗo tan artiga ɗiɗi muɗum. Oɗo ko goto foɗata, oɗo ko ɗiɗi ene fooɗa, ni foti. Kala ɗum naati ko masgal, so gotal hoto fooɗ. Ɗum ɗo kala ɗo naati ko masgal ɗiɗi fooɗ. Wadde ɗo tan jangata ɗum, paama ko jangete e I e hewde, andu ko ɗo tan haaɗi. I mawɗo ni wayata. I tokoso ko ni wayata. I poɗɗo ko ni wayata. Gasi masgal I mawɗo, I tokoso, I poɗɗo. Ko jangete e I e hewde, andu yaltade ɗo. 1 2 3. Wadde ganda ko I mawɗo woodi e tokoso ari ardi ɗo haaɗi. Ganda ko I mawɗo woodi e tokoso. Ɗo noon addira ko sa yiɗi fodde, ɗum ɗo poɗirta ko foɗete. So fooɗani a ɓeni. I mawɗo, I tokoso ɗo haaɗi. Ga noon addira ko sa yiɗi fodde hunde nde, oɗo ƴettata ganda no foɗirte, ɗum ɗo foɗirte bange I. A jangina porgal A, hande janguɗa ko porgal I. Wadde ɗo ko I mawɗo ni windirte. Aɗa janga aɗa wiya I mawɗo ha ganda a wawi ɗum, teskima ɗum, ƴetta kuɗol ma e karna ma, on saha mbañiɗa janga ɗigga. A ɗiggini garna I tokoso, aɗa janga I ha ganda I o no wayi, mbaɗani toɓɓa dow hen, aɗa janga ɗum ha ɗigga. So ɗiggi noon ngara pooɗa mbiya I. So ɗiggi hanka ƴetta kuɗol ma e karne ma, binda I mawɗo, binda I tokoso, binda I poɗɗo. Gasi ɗo ko I mawɗo, ɗo ko I tokoso, ɗo ko I poɗɗo. Ɗo tan kaɗata haaju ma ala ko heddi ko. An atan janga I mawɗo, ganda I mawɗo binda. Ɗo janga I tokoso, ganda binda. Ganda I poɗɗo, janga binda. Ari ardi ɗo tan mbawata ɗum. An biɗo a yiyata bindi, hankadi ɗo so ɗiggi a wonti gando I mawɗo, a wonti gando I tokoso, a wonti gando I poɗɗo. Gonirɗa gando A mawɗo, gonirɗa gando A tokoso, A poɗɗo, hande a wonti kadi gando I mawɗo, I tokoso, I poɗɗo. Wadde a ɓeydima. A andano a jangi a wawi a andi ko A mawɗo, A tokoso, poɗɗo. Hande kadi a ɓeydi hen andude I mawɗo, I tokoso, I poɗɗo. Ƴetta kuɗol ma e karne ma, janga ɗum ha mbawa ƴetta noon mbañuɗa janga ɗigga. Ni wawite jangde. Hoto heño, hoto hippu. So yiɗi ɓe jalma, so yiɗi ɓe kaɓe mbima ala haaju, jogo haaju an janga. So yiɗi mbima ala haaju, jogo haaju janga an. Ganda ko ɗum ɗo tan woni I mawɗo, ko jangete hen ko ni foti. Gasi
ɗum ɗo woni tokoso gasi ɗo woni i poɗɗo ɗo so ɗiggi hankadi ko jangete i e pulaar agayni i mawɗo i tokoso i poɗɗo en kaaɗiɗo windere men ɗimmire haaɗiɗo an mo jeenoko heno jiɗo jeeyede heno ko Dental Dina TV walla jihen WhatsApp 77 906 81 jiya e WhatsApp o ngara kalanami ko les jangata jangoya les wala ko ɗo ɓurɗa yiide jangude kettoɗaka jangaga jiɗɗa ko jangoy to WhatsApp to ɗo lewata jangoya toon ballal mon jingere mon yo naate 77 906 81 min jiya balle mon e jingere mon e duuso mon e jangde he o ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly kono Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam